Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore 18. Windande wattore 18 eɗen janga na mawɗo, eɗen janga na tokoso. Kala ko jimina wayni ko na mawɗo, kala ko jimina wayni ko na tokoso. Ari ardi ɗo tan janganmi na, amma ɗo ko na tokoso, ɗo ko na tokoso, na tokoso. ɗo ko ekko masgal na, ne, ni, no, nu. ɗo ko na, ne, ni, no, nu. An mo jeenoke jiɗe jeede hen o, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, mbaɗa abonné, jenta e jangoɓe jingoɓe. Numéro mon nani haalama haltama 77 906 14 81. Mbaɗon hen balle e jingere e duuso e jangde nde. Kala gonɗo hen e janga hen ko hen jeeya, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, jango fof hen jeeɗa. Kalɗo mbawɗa wonde noon, funnangue, hirnangue, rewo worgo, aɗa janga hen aɗa faama hen, hen jeeɗa. Waɗi hen ballal ma, waɗi hen ballal ma e jingere ma e duuso ma. Bisimillah, jangen. Windande wattore 18 eɗen janga ko wiyete na. Ay mangal ko ni windirte, na tokosoɗa ko ni windirte. Ɗo kaɗata himme ma yo won andude na mawɗo no windirte, mi anda na tokoso no windirte. Ɗo mi serti e ɗo, mi itta na mawɗo o, deftere nani, kuɗol nani, kuɗol ngol windi ɗo na mawɗo, na mawɗo, na mawɗo. Mi janga ɗigga tokoso wona ɗo, na tokoso, na tokoso, na tokoso. So mi jangi mi wawi, mi dawa, mi heɓi, mi hemna hen 77 906 14 81. mi wiya ceerno waltoro golle men jahoje ɗe. ɗum nannima famnima. Kono adan hay batte aɗa janga kadi mbiyami jokke golle, ɗum ko yennere. An neɗɗo ene gollo mbiya jok golle wiya ko jokken golle, min keedaga keedon toon, kono neɗɗo janga mbiya jok golle. Yo Allah selin doole, an a jaɓa ɗum an tomato. An jangen gadden ballen duusen mbimon. Windande 18 eɗen jangana mawɗo, eɗen jangana tokoso. Kala ko wayni ene wiye na mawɗo, kala ko wayni ene wiye na tokoso. Ari ardi ɗum ɗo wiyete na mawɗo, ɗum ɗo wiyete na tokoso, ɗum ɗo woni na mawɗo, ɗum woni na tokoso. Kala ko jimi no wayni han kadi ko na wiyete. So wayini na tokoso. So mi ɗiggini ɗo, wañito ɗo, mi nanga o mi jagga mi wawa waɗɗum ɗo, gasi mi kabi janga na mawɗo, na mawɗo, na mawɗo, na tokoso, na tokoso, na tokoso. Mi diggini mi defteram, mi dawa, mi heɓa, mi hemna hen ceerno 77 906 14 81. ceerno baltaɗa coggu ataya. Hey, kono jaha dawa keɓa kalmo gatta mbiya on jarama jokke golle, mi beltimi. Ngala hen ngala hen, ngala hen, ngala hen, ngala hen. Jangen. Windande wattore 18 nani ko alkulal na janguɗa hande. Kala ko wayni mi anda ko na mawɗo ko ni wayata. Waɗa ni, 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 gasi. A faami? Walla waɗɗo ko wayno ini, ɗo ini, fete ɗo, gasi. ɗone waɗa ni ha gasa, waɗa ni, ni, gasi. Mi serti hen, mi winda, mi janga, mi winda, mi janga. Hankadi mi andi na mawɗo e tokoso o, mi serti ɗo hankadi. Mi andino ma
ɗo ko na gasi kala ko ngam jango mbawmi mi serte e maggal hankadi kala ko windoya bangal no mi jangani ɗo woni ɗiggani ɗo tan mbawanmi na mawɗo ɗo tan mbawanmi na tokoso kala ko winda e na mawɗo ko ni wayata kala ko winda e na tokoso ko ni wayata wode mi andi o hankadi mi serti e majjere na mangal ko ni wayata tokosal ko ni wayata mi serti hen so mi jangi mi wawi kuɗolam e karnam nani mi wanjito mi janga mi wawa mi dawa mi wiya na mawɗo na tokoso somi dawi noon hakkille am ene miijo holno na mawɗo wayi holno na tokoso wayi haqqille am tongo hen e miijo muɗum somi artoyi mi wasa yejjidde on paami ɗon en kaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo jangon na mawɗo e na tokoso ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya yali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam